Assalamu alaikum warahmatullah. Musidɓe tedduɓe rendaɓe gurdam on calminama ɗo e Yewende TV. Arɗo ko sehil mon Mamadou Gange. Waɗi waktu yimɓe garino e babirawo goto namnimo ɓiɗɗo e yumma kam hol ɓurɗo yid goɗɗo o. Hakkude ɓiɗɗo e yumma hol ɓurɗo yidde goɗɗo o. Babirawo deƴƴi ha ɓoyi wiɓe a mi anda sumiɗa enen wawi haalande ko jaɓoton nande ɓay ko on sukaɓe. O wi ɓe garemi haalna on histoire goto bannoɗo. O wi ko caggal leydi o wonno to mbiten to Europe. O wi o yi neɗɗo jibinaɗo e galle, ɓiɗɗo jibinaɗo e galle, jinnaɗo makko gorko wurani, ko bam makko wurani, donc ko nene makko o wondi ɗon e galle. Nene makko ne'imo ha o mawni, waɗi ko waɗɗi e makko foof, jangguinimo aduna kadi ha o faami. Allah waɗi o larti o dañi ko borom jawdinde, kadi o jogui teranga ha heewi. O wondi e yummirawo makko ha duuɓi, hawri yummirawo o mawni o naywi. Te ɓiɗɗo o joni jawdi ndi no heewi, haajuji ɗi no keewi, ha o ala joot hay toppitade nene makko. Na waɗi nokkuli ɗi naɓete, ɓe gandantuma hoore ma kamɓe ɓe mbawi ƴettu mawɓe ɓe naɓa toon, ɓen joganoɓe ɓe eɓe joɓa. Comme na waɗi tan galleji ɗi gandantuma hoore ma aɗa wawi ƴettu mawɗo soko bama walla yeyma naɓamo toon, ɓen jogomo namo toppito, aɗa yoɓa chaque lewru. O ƴetti yey makko o naɓi toon, jooɗi ha waɗi dumunne juɗɗo, yey makko fawa, ɓawgal ngal tampinimo trop. Wonɓe ɓeɗon e galle he noddi yummirawo, noddi ɓiɗɗo o, ɓe mbimo yeymade ɗo woni ɗo sellani. O tampi ko jagui, te o wimo mo sohli yiide haade makko mayde. Ɓiɗɗo o ari jooɗi laari yummirawo o, yummirawo laarimo. Ɓiɗɗo o wi yummirawo o, haalnam holko ɓurɗa sohlu e aduna hande mi waɗanma ɗum. Yummirawo o wi jinmi ko mbaɗa ɗo vantiloji, mbaɗa ɗo clim. O jooɗi o miiji o wi yayam no tolni hakkude gurdam e mayde, nakam ñaago mi waɗa ɗo clim. O deƴƴi ha ɓoyi, o wi holko taki mbiɗa yomi waɗa ɗo clim. O wi jinmi janggo e jaam, so Allah waɗi a dañi sukaɓe, a mawni ha a tolnima ɗo tolnimi ɗo, so ɓe gaddima ɗo nguleyki wasma tampinde. Saabu nguleyki ki mbaddumi kiɗo, walla nguleyki ki gondunomi kiɗo, vraiment nakam tampini ha ɓurte. Mi yiɗa ɗum heɓoyma janggo e jaam. Babirawo laari sukaɓe laarimo. O wi sukaɓe est ce que waɗi ko pamɗon e ko kalmi ko? Sukaɓe deƴƴi. O wi mawɗo goto arino na namno du'aw jinnaɗo e du'aw waliyu, holko ɓuuri sellude e ɓiɗɗo. Mawɗo o heɓɓiti wi suka jibinaɗo o so heɓani du'aw jinnaɓe makko, o hawrata e waliyu, saka waliyu namo du'ano. est ce que onon heeɗiɓe waɗi ko jangguɗon e ka haala? Ha joni mawɗo o jabaki de, mawɗo o ko haala tan haali, mais e nder haala he ka o haali ka, ko hen o sohli ɓe o haaldi ɓe keɓa réponse. Saabu ɓe namnimo holko yumma, hakkude yumma e ɓiɗɗo hol ɓurɗo yidde goɗɗo o. O haalniɓe histoire mo suka o waddi he jinnaɗo mum debbo. Donc o yiɗi kamɓe ɓe ƴettana réponse hoore mabɓe, ɓe jabano koye mabɓe. Ɓe garti ɓe namnimo du'aw jinnaɗo e du'aw waliyu, holko ɓurata yaw nangude e ñaganteɗo e jibinaɗo o walla suka o. O wi suka so dañani jinnaw, so dañani du'aw jinnaɓe, wawa hawrude he waliyu, saka waliyu namo du'ano. Donc il faut suka hawra he keɓa du'aw e jinnaɓe maɗa, mbawa heɓoyde du'aw ɗo gongel. Donc bandiraɓe sehilaɓe, jinnaɗo debbo wona ko fijirte. Kala mo Allah okkina wurina wurde jinnaɗo mum debbo, yo fewju kaddi bawal mum ɗo tolni fof, laara ko weltirta ɗum eto hen, hayso wawa wadde fof. Jinnaɗo ko toppitte woni gorko, o woni debbo o.
sabu hande aduna o na waɗi yiɗɓe toppitade jinnaɓe maɓɓe walla jogiiɓe ko gasata yiɗi waɗande jinnaɓe maɓɓe te ɓe ngala ɗum, waɗi jogiiɓe ko gasatani kadi na kuccite jinnaɓe maɓɓe te mbaɗanani ɓe. donc bandiraɓe ko oɗo message daɓɓu woni mo tottannomi on, mi salmini on kadi ha lawol gongol.